fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Chéri angam puuni an gira problem o yenda benni ha joni ada sanji mari ana wa gongdinde ko mbimami ko dum do ko complot kambe ndenni wadi complot kambe tar an gira problem o fuddi e galle he ha yumma ittoyo horde to ceerno to ha joni ayani annanani maymuna e galle he kono yumma arti tan I maymuna arte galle he addi ceno dum webani be gacce dabbe buri gacce buri horsin ma ha may do juumi en juumi njaben en juumi asino sal kal ko mbawda wadde subaka kiki tawan je gon do juumi de gacce dabbe non buri gacce juut sen man jilo honda min mi takki ana takki mo takkude no nawane sena yiri dum may mono o ma karwade sinam goppuda don ana warma wi non to ngida go dum mi dacci don kono holko tagi gilanden maymuna artani galle do yuma yito cerno artiyeno ko den no natte galle dum non mebani madande mod hala bida yana ko min jumi ajabani gongdindem ha yeso ko lawol mayi ko buri bonde ma hewe galle he ma wi mi yinoma kon bayre jabani gongdindem ha yeso ko lawol deme ankay continue non tan bani mi hanni ma jabani muji min kam madam ya don halen nande ko non kanko fenta kanko kalko hali Assalamu alaikum banam gorko. Alaikum salam. Anda nande halpular. No badda ada selli. Badda tampere. Jam tan kay. Ya mashallah. Mawdum yettara. Jam tan. Mawdum alhamdulillah. Ma jafuɗade komi majjuddo seeda. Panon ko télé biréde Pin TV de. Okay. On invitano don émission be neldino kam localisation. Mi ari hami yettima legal gal kono mi ronki yidi gallo. Ne wodi waddani. Yow wona yi odo mbede ni sa gaynimo. Bangi ma nyamo. Tout droit tan sa ari hay brioche doré rek brioche doré o sayti brioche doré premier bed rek ko tout droit d'accord ya da pini a jaram merci beaucoup jaram merci kono ande banam gorko mi da jumdi de kono de wonmo nandata ham de wallahi yimbe ne nanda de nandata ham de bon bo yi non parce que ko ami d'enfant sam kono non mo nandata ham no fi abi aka hammadi holto wonno hankay gasi gagné mami de borom le monde est trop bima gagné mami de efsinani non gagné mami trop ala sagono efsinani mamad bodanda tagaro ko boy dum waddu wenno ko donc ki retina woni franchement so mi wi ma lycée Limamoulaye Haidara siftinta lycée Limamoulaye en quelle année oui lycée Limamoulaye les années 2002 Haidara haltam
Non, attends. Ko Mama Sali woni ɗo no? Wallahi kañum. Mama Sali. Ayuba. Ilaha illallah. Ala ɗum yilakimo noon en. Réseaux sociaux ji, Facebook, Instagram, TikTok, ala ɗum yilakimo ɗum tumi yidde. Mais min a changé, min ka changé mi carrément. Hay min a changé yam, a mawni mais annene. Mais c'est normal. Tagi gonirɗani pa enen kon sukaɓe ha joni. C'est normal parce que hankanti voilà et tout parce que so neɗɗo woni joom galle hankanti laare anati suka quand même. A resi? Bah ouais. Machallah. Mama Sali, mais ça va toi? Ça va Hammadi. Les business? Ça va alhamdulillah. Ana maji? Ay. An kam depuis lors to gonda? Eyyi min nde caggal nde keɓɗen bag nde mi yeehi paami Canada toon jokkitomi jangdam. C'est bien. Mais après noon nde kemmi diplôme aji mi artuɗo e Sénégal mbami ɗo université guila nden mboɗon ɗo uddita entreprise am. Tellement bien, machallah, ça c'est bien. E anne qu'est-ce que tu dis? Ɗum tawi kay wadda changé min de mboɗomi ɗo rek laare bawɗe Allah. Aɗa jeewi noon élève uji ɓurɗi wadde brillant e nder lycée o. Hande kam mboɗo sikki poɗɗa wonde ko cadre. Bon alhamdulillah mais faut e wadde noon si c'est aduna kam yaha tan alhamdulillah komi cadre et surtout aduna one muusi trop même ande liggueyaji ɗi foof perdu wonɗo gonnomi mais malheureusement wonno yaari vraiment on entreprise uddu e kadi probléme uji ɗi keewi mais actuellement kam hay nokku mi nanggani mais noon yettude Allah ko julde dañi fof e tolno franchement mais ça va alhamdulillah mais vraiment ça va mais noon ni wuura bref quoi. Joni an aɗa woɗɗi ɗo walla ko ɗo koɗɗa walla? Non min mboɗum caggal ɗo ɗo jaltiɗa ɗo mbedde on ɗon sa nanguimo a gasni mbeddo à gauche sa nangi ɗon galla men ɗon to mère moye jaam elle va très bien. On selli elle va très bien. Ton petit frère là won mo ganduɗa hande san no jiiɗa fo ene sinde ma Samba il va bien mona galle. Qu'est-ce qu'il est devenu? Mo yaari mo gacci mo ujubi bon kanko mo il travaille entreprise goto machallah vraiment il est là alhamdulillah joni kanko ne woni grand mais machallah kanko kam aɗa andi ko woni an haala men heƴata ɗo min komi keñiɗo par ce que Dieynaba so ko invité mi émission dinguiral pulago mbaɗani ɗo woni fof mono fadim joni no batten hawka kam numéro ma d'accord mi wonma signe d'accord ƴettu après jokkodiren alay saago mi ara galle mi yima mi yiya famille o kadi mi juuro maire o ala hay probléme goto Mama Sali Hammadi la ilaha illallah ala to mi yilahimo noon kewnoɗo probléme noon non ko Allah tan wawi joni kay mata kadi probléme aji gasi aɗan ɗo tan wela dande dan ɗo tan ni tan badde hella nden aɗa fijiranno tan jimri mais yow jiiɗa fo aɗa fijiri jimri après mbaɗa kam signe comme ça inchallah ɗo min je prends ton numéro mami waɗi signe joni inchallah vraiment mi weltima min ɓuuri weltade bro a jarama merci beaucoup machallah merci jarama allez bonne journée jarama merci jarama merci. babam ko tubak yalla may woccande hoore ma tan pofta nenam ko moƴƴo wonno babam ko joom jawdi wonno jarani ala yaltu ya liggoyo ƴeewa ko gonɗa ƴeewa ko mbawɗa ƴeewa ko mbaɗɗa aduna ko jiiɗa koko dartete tan ko neɗɗo yahata ene yeccito caggal muɗum ne ƴeewa ko bandumen kalata e muɗum e ko musnude baleɓe muɗum dugdiɗo fof ne anda ko haalete caggal muɗum saabu ko jikku walla matsuwa mbimi noon ñagade ɗi jikke ɓuuri ñagade ɗi sikki ko ɗo de accuɗo e dorto mum to accu Allô? Oui. Ça va bien? Maman Sali, ça va? Ah bon? D'accord, j'arrive. Merde. Ok. Attends. Quel date me mot? Quand mi abon ngar. Ya inshallah. Ça va bien? Bismillah. Ça va? Ça va bien? Mbarama jaɗɗan mi ara ngeli de. Non, ara ngeli. Min explication totuma mo musique aduni sari vraiment majjat quoi. Mi par émission tan de. Assalamu alaikum. Badda. Adi selli be sœur. Madame. Badda ko mi fami Mali. Jonde mon de Mama Sali. Bani ba. Bismillah ma. Bani bro. Mi weltima vraiment.
parce que min mi sikkanno sah sa ummitimo émission artotono galle mais a waɗi ko weeli kam no feewi quoi jikkuma mo joguinoɗa gila avant ha joni ko on woni e ma d'abord ko madame woni ɗo o wiyete ko Mali o ko Mama Sali wiyete o ko minen nenduno école minen mbadduno lycée Limamou minen mbadduno terminal ne ko debbo moƴƴo no feewi masal mbadda selli bisimilla ma besngu wadi tampani ala ko mi tampani alhamdulillah no sifoniri kam ni tan woddani par tan bi mi porfir mara do ko banam gorko moƴƴo woni do kadi no wini min makko gele lycée mum Limamou Laye minen jangidi minen pijji kono gile den desan min majjondiri hande non Allah e bawdu mudum ha jaami tan ha pottuma e makko don non te kadi ko neddo mo ganda ala foto mi hilaaki dum desan masala mom tan adda taw daga hande a wadi galle mais attends mais ari min joni ko jaaki mi joni a wonti grand dame de c'est normal c'est normal hankani mawnama do jow min do jewonnuma mi lycée parfois surtout nak ada hewno problème de neddo so wi mama Sali minima no mère mo selli moy jam mo selli waaw elle va très bien jamone mako so ala kambi souvent ñalawmaaji dibe ki tan ko mi ko foftade danor tan hamadi anka mo peut-être frère ma Samba pourtant wasta mo do galle si wasta ta ko sudu mako to woni non ko kan kan jimi yide Allahu akbar Samba bo ni dum heddino dum heddino mawɓe gandanɗa yahan ha paɗe munen taƴa mawɓe rastaji gaddone galle he nangue ne wuuli yimɓe ne tali koye munen ko korka mbiyanon Samba so tawi ko ƴewonde Samba yenna debbo goɗɗo yenna gonnon e lijjide on punti koye ma min kam haalam hewata ni ko Samba noddoyamɓe joni lijjita probléme o Samba ala hambaɗoɗo Samba bref o de ko joom suudu Samba woni ɗo quoi jom suudu Samba jogi oɗo comportement mais bref mais sinon en tout cas bismillah ma a are galle ma vraiment ça fait très longtemps nak ƴewon hoore makko ala ɓen mbawde manipulé mi mbami hakkude men hay goto wawa jooɗo ɓen mbawde manipulé jeeɓu yo ya rewɓe dardar somin jiiɗi waddude ɓe waɗa koloɓe am ɗum ne wona am minima hakkude men hol bawɗo nat ɗon soɓe ƴewya koɓe ƴewto yoɓe ƴewoy aɗa wara mi boss ko Samba Samba kay boss salmin juurim Hamadi oui comment ça on wiyam kay mata ko woni petit frère ma Samba mo namdo hono mi gilanay wallahi Samba woni ɗo ayi ko waɗi précoce mawni rek joni dole darde jaari quoi sinon ça va boss har selli o hammani monam minen jiiɗima e baba ah oui un grand frère de valeur ke wallahi monam korsindomi jurmiɗomi kadi mo ndendumi fofam ko minen ndendi partage tout ensemble bas bismillah ko aduna hawni right hawni aɗa andi hakkude me Hammadi mo woni non Hammadi ko minen jangguide hamin keeɓi bac ala komin baddani ala ɗumin jaadani kadi min meeɗa kumpodirde hay saaha goto sona yaltudemi ɗo kemmi bang jaami Canada mboɗo janggoya an e hoorema guila aɗa famɗi kalɗo Hammadi woni ene jaggue junggo ma ne horsinma korsa mawka mboɗo andunoma mata koy ko hankkandi jamono changé amma woni a change kono min kay ko liggodirten ko foof mi meeɗa andude kay ko an woni Samba miñum Hammadi wallahi ɗum kam meeɗa ɗum miijade Samba sukaɓe joni jeeya mawnude yani mawnude trop aɗa hen mbiɗom assalamu aleykum tan sehilam taw yeehi mais ko noon mais ça va quand même en tout cas galle o nani tawi famille o nani ko mère tan mbaɗa andi ko poftiɗo aussi quoi mais franchement parler hande a waɗi ko welimi quoi parce que bay ɓe ganduɗa guila terminal ko joni Allah yitidiri ma franchement parler Mama Sali a waɗi ko welimi quoi mais
a fama tan boso jom sudam wiyete ko sira e woni jom suudu ma o patron mama sali kañum boso kañum gollinta non salmin jam tan joni kam an kan haqqille ma artere wawi salmindemi hammadi ndewnum ɗo ko salminde on kadi wonko jiimi ɗon bettimi kono mboɗa andi men jewti hen ko ɓuuri yajje ok d' accord bref par ce que nani nde pottuɗen de won situation uji mbattama expliqué mi faami tan gonɗa koye galére effectivement te oɗo Samba hande min liggoto duuɓi ekkitaɗi te mboɗa andi kañum hande hay caɗele gote ala kono ko hunde nde ganduɗa men jewtude ko ɓuuri yajje so mi ari mi salminima non mi salminima mais fata kumtuɗa ala pomi hoora sukaɓe no padini masali toi aussi fata kumtuɗa anene jaa ala o konngol en mbari yidirde après c'est retrouvaille de ala o konngol mami artu ɗo fat kumtade mi weltima Hammadine wawi defde mami artu ɗo ko ɓuuri yajje mami artu ɗo ko ɓuuri yajje mi weltima franchement parlé mi weltima mi weltima jarama mboɗo wiya ma bel jarama mi weltima vraiment hande a waɗi ko welima jafuɗo waɗa ko data needi moƴƴu enen